TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten sayemin Fulbe TV wari kam amta wolde men Fulbe TV wari to men Fulbe TV tikkama ngam hanga hawta hoore men Fulbe TV wari to men Fulbe TV ɗandari kode welna ɓerɗe men Fulbe TV wari to men golle Fulbe TV musidɓen ha joni min anditina on ko Fulbe TV wonɗon darude meɗen yaade hen e Sare Gubu Students Association machallah jokke men tan min e caméraman an on Abdoulaye Mballo min addanay on kala ko feƴƴi ton on jaram ko jokkuɗon men kon komin musidɗo on Kadijatu Diallo ko yettere Allah no feewi kadi ko duwa jaabiɗo ɗum noon enen sukaɓe ɓe enen en calminama sabu si a ɗofti mbiru belɗo liɓdet he geew kala ko luukoyɗa e ko poɓɓoyɗa mbo liɓete tan yo onon noon ko on mbiruji ɗi ngannduɗa ko mettuɗi liɓde ko ɗum taki oɗon beeli yaadu e geew oɗon sukaɓe janngoɓe ɓe on tinnima no feewi kadi oɗon beeli farnor on calminama no feewi minen de minen diaspora naɓe ɗum woni ɗanniyankoɓe sa yi miɗen gueto e wayno koye guetale moɗon min guetoto saabu ɗanniyanke kala ko eti si tawi caggal ngal etaki tan ala ko sottata ɗum noon on calminama en calmini président fedde nde ɗum woni Tidiane Biba en calmini community o fof bila Sinthiou ha Sare Sillere en calmini Alaji Sara en calmini kaw meɗen Alaji kaw Giliga hantiya e tundu ndu fof immiɓe nokkuji certuɗi ɗiɗo onon fof on calminama on tinnima on bakkilima sabu immade bila kombo en walla ko nande ɗum ara ha ɗo ara notade nodda ndu nodda ɗum weeɓani ɗum noon on calminama bila e journaliste ɓe e kala tawaɗo ɗo yo Allah yoɓon moƴƴere yo en caake jaam ko toon jottitoɗon e jaam yo wonande minen fedde ɗanniyankoɓe miɗen jogui yamirore wotere femtude enen sukaɓe ɓe kala neɗɗo ɗo woni yo hoolo hoore muɗum kadi yo tinno kala ɗo mbawɗa wonde sa tinnima hebde a heewa ɗum koye juuɗe Allah woni kono noon kala tinniɗo wujjoyta kala tinniɗo wakkili golli a yahata mbujjoya jawɗi janandi kala noon ɗo mbawɗa wonde e aduna he to min goni to wota en jooɗo mbiyen mimi yahani Europe mi gollata par ce que simi golli ko wano ko kewmi nande ko wano haala karamo soni simi golli mi heɓata ko keɓanmi ko heewani ala puɗɗorɗo ko heewi neɗɗo fof ko seeɗa fuɗɗori hay business si aɗa fuɗɗoro manan kum seeɗa sa fuɗɗori ko heewi tan a naafima na bonirte a fuɗɗorto seeɗa jaaɗa hen ha heewa ɗum noon miɗo okka nde yamirore eɗen sukaɓe ɓe kala ɗo neɗɗo woni siko Sare Gubu ɗo gonɗa siko kala ɗo mbawɗa won gollu Europe to jiiten to eɗen jiya wano amen hewɓe si jomon yettima adoto wadde ko yeddaroya moto joɗɗo e dula laaɓɗo takko ɗon portilo kono noon ko woni reality ko min kalanta on ɗum oko woni reality ko hejjude wendogo yaha golloya kala mbo waɗani noon ana toon ko portile tan e WhatsApp e Facebook ko ɗum tan gonanda toon ɗum noon bakkiloɗen gollen gonɗo ga e gonɗo ɗo jomon wawi wonde fof kala ɗo neɗɗo nanna kala ɗo jinnaɓe ma ƴeftuma ɓe mbima daro ɗo si ɓe garti yo ɓerɗe mumen ɓuuɓ daro ɗon no fotiri ni si woni koto gaynaka pemnaɗa woni koto ndemtu pemnaɗa woni koto ɗangal pemnaɗa
yo jomon wakkilo ko ɗum tan woni 12 o en beltanima sukaɓe ɓe no feewi sabu Sare Gubu enen en jibina tawɗen Sare Gubu inde nde yeeyi to foti yaade to kono noon caggal Allah e nelaɗo muɗum ko ka en ɓeydi Sare Gubu han ko woni ko ɗum noon haajo on ɓeydat wakkilade e puccu kala ko dogi koma ɓeyde loocol mi nananno baba e wiya neɗɗo añata ɓiɗɗo muɗum ko jikku o gañata kala suka nanɗo jinnaɓe muɗum i ɗum jenna wotat jomon loob yo jomon andu ko balleteɗo sabu cukayel si hollaka ko foti hollede ko heɓoyta ko foti heɓde ko bani adama koma tan daroɗa ɗo poɗɗa daroɗo golla ko poɗɗa gollude ko nde keɓa ko poɗɗa heɓde ko neɗɗo wawa wonde ni tan ɓolo zéro ko église wiyta zéro ko hay goto wonani ɗum koma a woni ko poɗɗa wonde ko walla a woni ko a fotani wonde ko yo neɗɗo noon okkata ɗum ko fotani heɓde ko wadde ko fotani wat ɗum noon bakkiloɗen enen sukaɓe ɓe caggal ɗum en calmini neniraɓe ɓe en calmini babiraɓe ɓe saabu mi nani babiraɓe woɗɓe toon gundo wonde han wodat nanguɓe edda saabu ka en babiraɓe ɓe ɓe calminaka wiyama ko neniraɓe ɓe jangguini kono noon ko babiraɓe ɓe gadi janggi neniraɓe ɓe jaafo min ko ga ɓiɓɓe tawami kono noon ko babiraɓe ɓe jangguini saabu neniraɓe ɓe nde yeeya school o ari si babiraɓe mbino ɓiɗɗo am yahani school an hay goto ɓiɗɗom yatano school neniraɓe galano ɗen dole ɓe nabde on school ɗum noon kala ɗo manteten neniraɓe manten ɗon babiraɓe ne saabu ko nenirawo hollirta nenirawo woni classe ɓiɗɗo kono noon ko babirawo woni ticca nden si ɓiɗɗo yeehi classe tawani toon ticca a jangata ɗum woni nenirawo kono noon si ticca ne yeehi classe si student arani titimo jangata ɗum noon ɓeɗo ko ma ɓe jaada on jarama on calminama on jettama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh tisaji ɗi jeeyo ɗo ngal taba joni en noddat kaalo o next one o ko ɗum woni Mama Saydou on mbiyama bisimilla e oɗo programme mbaɗo hitande foof hikka noon no Mr President wini en SGSA ko topic biyeteɗo gender based violence walla GBV ko ɗum ɓe gaddi siftinirde yimɓe ɓe caɗele rewɓe men he wawde ɓe wallude haɓade ɗen caɗele gender based violence ko ɗum woni wadde kala hunde nde ganduɗa ndey adda loro ndey lora goɗɗo tawa nde waɗira ko fi joom ko debbo walla gorko ko wayino lappe walla hadde joom fodde muɗum gender based violence noon ɗi waɗi sifaji kewɗi hen seeɗa heɗin sifaji woni intimate partner violence ɗum on gender based violence ɓuuri hewde on gender based violence ɓuuri hewde watta ko hakkude debbo e gorko muɗum ɗum woni bilato hare lappe ƴattoje e jennoje walla hulɓinde joom misal debbo wadde gorko ɓural doole lappa joomon walla haɗa joom fodde muɗum walla hay wiide joom hulɓinde joom wiide joom an komi baroma walla komi lappoma ɗin fof ko sifaji gender based violence sifa goto o woni harmful cultural practices ɗum woni aadaji loroji ko wayno nannugol sukaɓe rewɓe e dewgule forcé e resnude sukaɓe ɓe jottaki duuɓi 17 gender based violence noon i wawi waɗede he rewɓe ɗum wawi waɗede he worɓe si tawi waɗama he rewɓe ko ɗum woni violence against women ɗum noon ko ɗum salndu e nde ɗo toɓɓere wiyetede gender based violence ko e ndu salndu noon garatmi haalde ko hoɗum luwa wi he ɗum gender based violence ko ɗum hunde nde ganduranɗa ko wiyete human rights violation walla ko hunde nde ganduranɗa ko haɗande neɗɗo
walla rewɓe men fodde mumen e nder cuuɗi mumen e nder galleji mumen walla e nder leydi mumen. Luwa ɓurɗo towde e leydi Gambia woni 1997 constitution on mboy haɗi ko wiyete gender based violence to sengo worɓe e to sengo rewɓe. O luwa noon mboy ɓeydita e luwa goɗɗo biyeteɗo the Women's Act 2010 and the Women's Amendment Bill 2015. Oɗo luwa darnira ko fi rende rewɓe Gambia heno rewɓe Gambia jaari yeeso. Oɗo luwa noon mboy okki rewɓe ko wiyete rights walla fodde ko wayno protection against discrimination. Ɗum woni rewɓe kala debbo e jogii fodde janngude haa yetto ɗo yiɗi yottade ɗo en walla golla golle ɗe yiɗi ɗen. Hay gorko gooto alaa nden fodde wiide debbo waawa janngude walla waawa gollude. Si tawi joomum si yiɗi wonde président e waawi wonde président, yiɗi wonde ministre e waawi wonde ministre, si yiɗi wonde député e waawi wonde député e kala golle sifa. Right goto on ɗon ko sengo cellal. Luwa o i okki kala debbo rende cellal muɗum ha no hanniri ni en. Joom i waawi wadde ko wiyete family planning walla medical abortion ko ɗum woni si tawi debbo o heɓi reedu e waawi yaade l'hôpital. Joom i waawi yaade l'hôpital firta reedu ndu en si tawi docteur laari tawi ndun reedu firtaka han ɗumi waawi warde debbo o. Right goto on ɗon ko sengo dewgal. Luwa o i okki kala debbo joom ɗo he resede yo taw yo tiima duuɓi 17. Tawa joomon si rese yo taw wona porsaɗo. Kala dewgal baɗangal si tawi desaɗo o heɓani duuɓi 17 walla dewgal ngal ko porsangal ngal si yettima luwa han luwa e ngal wawi firdu way ko noon ngal waɗira. Ha jo luwa e okki debbo kala debbo ko wiyete equitable rights. Ɗum woni si tawi debbo e gorko si ceerti debbo o e jogii fodde he ndin jawdi ndi ɓe gollani kam e gorko en. Gorko o wawa wiide way ɓe ceerti ko kam tan herata he ndin jawdi. Oɗo luwa noon ndeɗo fodde si tawi debbo bonnanama nde joomi jogii doole yaade court waɗe ɗon report walla nden kala jiiɗo debbo e haɗe ndeɗo fodde muɗum joomi wawi yaade waɗe report court e dow inde on debbo walla ɓen rewɓe. Ha jo luwa o ko wi si neɗɗo nanngama e bonna ɗiɗo luwaji joom i wawi sokede lebbi 6 walla yomne guluuje 5 walla ala ɗuman jomon soke arta yomne. Nannugol sukaɓe ɗum ne si tawi neɗɗo nanngama e ɗum waɗa jomon i wawi sokede duuɓi 3 walla yomne guluuje 5 walla joom soke arta yomne. Si tawi noon nannaɗo si ɗum wari nannaɗo nannuɗo o ko fodde gurdam muɗum kedde gurdam mum ko ɗum joom sokete. Ɗum noon accani hay pewjuɗo o biɗo yo ɗum waɗe o hay on luwa o accani hay garɗo wi ɗumi moƴƴi mbaɗe hay on luwa o accani hay ƴeftuɗo kalis muɗum sodiri bagasuji nanniri ko wayno lancet hay on luwa o accani. Si tawi noon joom ko tinɗo ɗumi waɗa sali ɗum wadde report on ɗon ko duuɓi on ɗon ko guluuje 10 foti yobde. Ɗon ne accani hayniraɗo lancet o yo ya soode lancet walla joom bidik jeeyowo lancet o en. Luwa goɗɗo biyeteɗo the Children's Act, the Children's Amendment Act 2016 on luwane ha jom boy haɗi dewgal tawa joom ko tawa desaɗo o ko cukayel joom ko suka tawa yottaki duuɓi 17 kala nangaɗo e haɓɓa dewgal wana noon jomon e wawi sokede duuɓi 20
ɗiɗo ko luwa o accini ko en ɗum woni lappude debbo walla hadde joom fodde muɗum walla wiide joom jangata walla wiide joom gollata walla hadde joom toɓitade cellal muɗum walla resnirde sukaɓe ɓe jottaki duuɓi 17 walla wadde dewgal forcé ɗiɗo kala baɗɗo ɗi ɗum ko ɗum gender based violence ko ɗum woni gender based violence. Gender based violence noon haɗani ɗo en ko hunde yañde dental leydi africa biyetegal African Union loi mumen biyeteɗo di African Charter on Human and People's Rights on the Rights of Women walla ɓe mbiyangal di Maputo Protocol on loi ne mboyi haaɗi FGM mboyi haaɗi gender based violence saka noon to sengo rewɓe. Gender based violence ko ɗum hunde ko ɗum probléme jaajɗo mbo wawa ɗo haalode pottuɗo aduna Allah o foof. Wadde noon eɗen coyli ha jo luwaji ɓurɗi ɗo en bawɗi en wallude haɓade gender based violence. Eɗen coyli programme ji jangguinoji ko woni gender based violence e caɗele gender based violence e nder school aji meɗen tawa sukaɓeje men jangguinte ko woni gender based violence beela mbawen haɓade gender based violence. Kono ko ɓuuri wadde important ko ɗoftade ɗin luwaji koɗi mbi ko mbaɗen koɗi kadi ko gaccen ko URR fof mo jinganda ko Gambia fof ko jinganda. So Mr. Professor Yafa, thank you very much. O ala ɗo kono waktu fof ballal muɗum emin yetto so o samminama tigi tigi. So mo garten noddu o ko ɗum woni Basirou Elba enen fof no gandirɗen Basirou wowi haalde he toɓɓe every year he oɗo programme. Enen fof no gandirɗen nde fedde ko sosa ko nde heeɓi président ji jeeɗiɗi o président gonɗo ɗo ɗum woni Tidjane ko kam watti jeeɗiɗo Basirou garowo alde ho ko on woni force ko on woni président folo nde ɗo fedde nde fedde nde société ko Basirou wonno first president of Sare Gubu Student Association. To en gandirɗen ni Basirou ko senior legal advisor senior legal officer at the Human Rights Commission, and also what the president said earlier kadi place mum maqama mo ɓeydama to acting director of legal and investigation. So Mr. Basirou Elba, you highly welcome. MC Ibrahima Diba on ñallinama onon fof ko hawriti ɗo fof on ndiyama jaam ñalli hoɓɓe meɗen ɓe fof ɓe calminama président Sare Gubu Student Association a salminama guest speaker meɗen koɗo tedduɗo Ibrahima Kinte gimmorɗo National Human Rights Commission kam woni regional administrator gardiɗo saldu Human Rights Commission wonɗo ndu Basse on calminama neniraɓe meɗen e babiraɓe meɗen kotiraɓe meɗen wonɓe ɗo ɓe ɗanɗiyankoɓe aynaɓe remoɓe sukaɓe janggoɓe onon fof on calminama haala am ɗo wona no wowi ni wona affaire loi garmi ɗo haalde si on teskima heede duuɓi ɗiɗi ɓaawo
mi darinoma ɗo kalmi affaire caɗele Sare Gubu Student Association, affaire giga rafi jawdi he rafi yimɓe wersoɓe e rafi peeje no fedde Sare Gubu Student Association continirta golle yaara yeeso. Hede duuɓi ɗiɗi ɓaawo en kaalino ɗum ɗo lelnuɗen peeje wonde eɗen poti fewnude kayitaji ɗi gandiranta ko peeje lelteɗe tawa ɗen peeje ɗen ɗe mbawi regginde fodde duuɓi 5 student association o reggina ɗin kayti tawa ko poɗɗen wadde nder ɗin duuɓi 5 fof ɗi winda he ɗin kayti ɗi tawano e nden toɓɓere nde dakkodirno ɗen ɗo heede duuɓi ɗiɗi ɓaawo. joni noon student association o koɓe dutti kombo ko ɓe casnom ngal dongal mi fewnude ɗin ɗon kayti. joni noon Allah waɗi ngal dongal mine Tidiane Gogo Nawdi ɗum woni président o min gardina ngal ɗon dongal yo min pewnu ɗin kayti. Allah waɗi kayti ɗi pewnama ɗi puɗɗoto gollirede ko nde hitande Touba ko natande ɗo ɗum woni 2026 duuɓi guluje 226 caggal ko Annabi Isa maayi ko. joni ko ɗin kayti garanmi on ɗo haalande seeɗa kadi nemi haalana on toɓɓe ɗe min dakkori wonde min gollate ɗiɗo duuɓi 5. woodi no kalɗo ɗo wi wondema no pelle kewɗe cosete siɗe cosama si yawti hitande tan ɗe mbasa wawde kontinde golle. ko waɗi ɗum pelle kewɗe ɗe darnete kono ta ɗe ngala laawol ngol ɗe peemti tawa ko ɗum woni golle mumen wallata ɓe lelnani peeje koɓe potta gollirde e duuɓi garaɗɗiɗi. joni noon Sare Gubu Student Association fi salade walla dogde enenne fedde meɗen nde yande ɗum taki ha min pewni ɗiɗo kayti ɗi mbiye strategic plan min gokki ɗi ko duuɓi 5 hitande natande ɗo nde yaha hitande 2030 duuɓi guluje 2.3 joni ko affaire ɗin kayti kalananmi on ɗo haala. joni si on teskima e nder ɗi duuɓi jawtuɗi ɗo waktu fo en mbaɗan meeting ngaji kono a tawa fayida ko hitande foof mbaɗen meeting goto ɗum woni on meeting mo jooɗiɗen ɗo hande e muɗum. kono noon miɗen paala yo golle student association o ɓuur oɗo meeting tan yo en jooɗote aynaɓe yo en jooɗote remoɓe yo en jooɗote janguinoɓe ɗo school Sare meɗen ɗo yo en jooɗote janggoɓe cuuɗi lesɗi. joni kayti ɗi i lelni peeje honi mbaɗirten ɗum walla hitan foof laabi ƴelu potten wadde ɗiɗo meeting ngaji walla ɗeɗo kawritte. adi e toɓɓe ɗe min kettinno si on teskima duuɓi ɗiɗi ɓaawo toɓɓe ɗe min kettinno wonde ɗe tampini association o ko ɗum woni rafi kaalis ko waɗiri oɗo programme e programme ji meɗen goɗɗi. joni miɗen ɗum hen miɗen mbaɗine kadi hen sukaɓe meɗen janggoɓe ɓe gandiranta jomon ko janggowo yaha ha yetto greten kono wasa tawtude fedde nde walla tawti fedde nde hanne wasa hen darorade no foti darorade. woodi no kalɗo ɗo wi wondemano neɗɗo hen fof ɗo hettina foof yo heew place muɗum ha heewa. enen noon en dartidima fedde nde i waɗi hen e ɗum manki seeɗa. joni peeje ono ɗum ɗon ñawdirte i tawa he ɗiɗo kayti ɗi binduɗen. so ɗon yawti i heewi e fedde hene wona fedde association o tan pelle misal ɗanniyankoɓe fedde ɗanniyankoɓe nde fedde sukaɓe Sare nde si on dartidima waktu foof si en kawriti en mbaɗi meeting ngaji yimɓe dakkorat ɗo ko fota waɗede kono jooɗagol golla golle ɗe walla ko dakkora ko liggitorɗe ɗum eɗen tami hen caɗele no feewi. peeje ɗe waktu fuu ɗe moƴƴi kono gollirgol ɗe ko caɗele. joni miɗen paala ñawdude ɗum ga sengo student association ngal. joni ko ɗeɗo caɗele ɗen min kettini hen afta min dakkori calɗi 5 potaɗi ɓeydede golle. ɗin calɗi ndu premiére ndu ko nde jonde meɗen ɗo nde jooɗiɗen ɗo ɗum woni hitan foof ko kawrirten ko. damal gongal ngal min dakkori kadi kala hitande student association o jooɗodate jinnaɓe sukaɓe janggoɓe ɓe. ɗum woni association gonɗo ɗo school ɗo mbo wiye parent teacher association. ɗum woni ticcaɓe janguinoɓe ɗo school Sare meɗen ɓe e jinnaɓe sukaɓe janggoɓe ɗo school ɗo ɓe fof ɓe kawrindine ta wona meeting mawnirɗo ni kono meeting o a tawat sukaɓe fedde SGS e nde jooɗoto master o jooɗo ticcaɓe janguinoɓe ɗo ɓe jooɗo kala joguiɗo toon ɓiɗɗo kadi jooɗo jewten hono ɓeydirten school o hono ɓeydirten jangde school nde hono mbaɗeten ha kayti school ɗi ɓeyda moƴƴude ɗum i tawa he toɓɓere nde yimɓe dakkori. kadi si ɗum yawti yan kala duuɓi ɗiɗi jawtuɗi fof en mbaɗat conference ko wiyete conference ko ɗum woni beng mawɗo kawriten
tawa on en kawriti e nden ɗon hawritande am taw ko affaire jangde tan haalde heen no jangde Sare nde ɓamtira ha e jangde tundu ndu so ɗum yawti hen kadi ne eɗen dakkori wondemano kala duuɓi ɗiɗi en jooɗodat he yimɓe ɓe nganndiranta ko walitoɓe en ɗum woni giga ɗanniyankoɓe haaga aynaɓe haaga joomen business aji wowɓe walidde en affaire dépense meɗen en jooɗodat e mumen jewtiden e mumen ɓe gokka en peeje gokken ɓe peeje affaire gaynaka ka jewten ka ɓe gokka en peeje gokken ɓe peeje kala duuɓi ɗiɗi en keɓat siifa on ɗon meeting ko ɗum woni fandare ɗiɗo kayti so ɗon yawti yan nde wonno sukaɓe janggoɓe ɓe no mbirunomi ni ɓe waɗi hen ɓe tinnaki walla ɓe jaɓani nattude he association he kala hitande fedde nde dakkori wondemano si yeehi ha school aji paari uditde septembre ndungu yimɓe jilloto e school aji kala ɗo sukaɓe meɗen goni ɓe binda kala neɗɗo gonɗo e school he suka Sare Gubunajo walla gimmorolo Sare ɗo walla tundu ɗo ɓe binda inde joomum ɓe kaala classe hombo mbo woni kadi ne yombo foti nattude association e yombo fotani si tawi tan jomum foti nattude association o accetake ko yahante ha cuuɗi mumen nodde meeting ngaji tawtore e peeje baɗeteɗe ɗe a yiyat ɗon ɓeydat sembe association o si oɗon teski an waktu fof min kalat ɗo min mbiya ko wersiji association o naɓata association o joni noon si tawi woni a heewani wersoɓe walla a heewani etotoɓe tan wersi o mo jippoto si wersi o jippima tan ɓooyi an fedde nde maaya joni noon salade fi fedde nde mayde sababu nde wasde wersi hitan fof min jimloto e school aji he min binda yimɓe fotɓe darade ɓe walla fotɓe nattinede association he so ɗum yawti yan wonɓe association ɓe jaati yimɓe ɓe alluje ɗe ɓurdi kala hen mo jiiɗa e woodi to association ɗo poɗɗo ɗum wawde janngin giga mecce walla haaga stodiji walla haaga bukkuji mum min dakkori kadi wonɓe to association ɓe ɓe ballodirat ɓe janggidira kala jannguɗo hen ko goɗɗo anda janggina goɗɗo on fi jomum ka jangguinteɗo o kadi ɓeyda gandal walla ɓeyda sembe association he joni ko ɗeɗo toɓɓe goni toɓɓe ɗe gandiranta toɓɓe mawɗe ɗe min dakkori ɗe min poti ɓeydude association he e nder ɗiɗo duuɓi joyi garat ɗiɗi si on noddoyama meeting si tawi woni meeting ko ndungu on mbiyama wonde association o noddi meeting aynaɓe walla meeting remoɓe walla meeting jinnaɓe gandon ko ɗiɗo kayti paandi ɗum ko ɗiɗo kayti bindi wonde ɗin meeting ngaji eɗen ɗi poti hebde jande nde noon nde juuti kadi nde mi junnata ɗo haala no feewi si kayti ɗi siɗi jaltinama min gokkat pelle Sare ɗe foof fedde hen foof okkete hen kaytol ardiɓe fedde nde dartiɗo kaytol ngol ɓe mbawa ngol gollodirde ɓe mbawa ngol gollirde kadi ne mbawen wallidirde nde pelle Sare ɗe foof jarata yeeso on calminama on ñagama yaafo